soden 2 ngalew 23 awat ngom 10 000 francs wala 15 neɗɗo mo ganduɗa yiyata juma min kam sowona kefere o mam jaaha pular gay pular sanminam min kom kefere waɗɗum kefere mi waɗɗum mi julta walla waɗɗum mbaɗa moole Allah ala mi julta walla waɗɗum ala to yimɓe gummi yimɓe gumma juma hande ko aljuma aljuma julta aljuma jam juma ande a wona mala ɗum ko ñawgal ko wayno hede malama ceerno wona ɗum wona Allah o fof wiyata ay hede malama so pullo hede malama halken ñande fof ka kal hande ko ñaram beltugol wona comme no ñaramaji ɓennuɗi hande lambo mo jilatnomo mi keeɓi ɗum 1 million 500 1 million 500 francs holon yoɓa ɗum ko avance goɗɗo mi holon signi contrat min Amadou signi contrat o ayan mbaɗa moole Allah hot sok baɗo mo mi yiɗa naata e gueɗe ma eɗum ga pullo ay yaɗa ko jiɗum ƴewna kam wona affaire nguy ko walla ko combat o dañni kam combat min jiiɗi combat min dañi mi signi contrat o wona kanko jeeyi komin jeeyi ko kaalisam ko combat am komin habate so tawi cokkugol woodi komin sokte simadde foye makko dañɗa hono kuma aɗen ko cohlum mbaɗa ƴewna kam ceerno moƴƴo ceerno pour ñawdorgal ay ceerno saari hay pul tan darato ɗum ko commentaire uji pul mi haydara pullu ko jobde kaalisam cokku ɗum ko kaalisam tattan hay sino ko ceerno capat jami walla ceerno séréer ma waɗnam kaalis ma sa tan ma dañ ñawdorgal joni noon sa yi an ɓe resnuma par ce que an goɗɗi a yeyat nagge ma pour ñawdude a ñamana yarana so tawat ko ñawdorgal ay tan ligganta min din ko liggana kam ñawdorgal aji moƴƴi pour combat o eyyi combat ji goɗɗi foti mbawmi hen dañ mi kuma en hunde maaro kam en hunde maaro kay joni wiyam tan ala ɗum ñalawma so yonti eɗen jaalta sernaɓe ɗum kay gasi ɗum kay gasi tow anani ceerno mo nawanmami so gorko maayi so Allah jaaɓi juldem nayyi 4e jour o bateau bat nayyi julde nayoba sam miñum julde dam miñum julde kum miñum Aysat miñum julde ñande Aysat ñande Aysat nen sipirta ñande hen so Allah jaaɓi alhamdulillahi rabbil alamin ala mi wiyata noon kay to waytara soir arab eyyi ceerno mo nawanmami o min kam noon d'après no nanirmami ni nda ñenen sel Amadou arɗo no waɗiri commentaire no wayno tiiɗani an kam nafanma tan ceerno mo ganduɗa naggat koyɗe mbir nagga juuɗe mbir ana faami ganduɗa duñat tan leelo a faami ko on ceerno cohɗum no mbaɗen kam somi yinima ceerno mo ganduɗa wa naggude koyɗe mbir ka janowo ala ndi nanggo ken koyɗe mbir cohɗum nanggo koyɗe mbir e nanggo juuɗe mbir no mbaɗa mi nani keɗa suusa goɗɗo goɓɓe ala lambo ali lambo Dakar o wona lambo Mauritanie ngaynon jelo tan tarɗon jo waɗi jog haalde e holɗum jaggo juuɗe jaggo koye eyo on moƴƴi anani on moƴƴi hen inde mo cippirtawa binnanan ɗum so sonari tottum waɗa frigo inchallah kala ko ceerno wi ɗum batten so Allah jaaɓi inchallah yokkal so yaltu noon ala yaltat ma yaltude yaltat ɗum kay joni so heddim tan yaltude kay yaltat ana basi min jah kono ganda day som liɓam ceerno ko jatno kalis an kam musippiraka taw ala min wona ɗin mbiruji deg mati kaliɓe mam tottu mbir ceerno mam tottum kalisam o jagga juuri mbir e koyɗe mbir kono ñande womre mbir o ɓocciti ha tappe hunu kam walla yeesam so mbeɗa jogama confiance mi tottuma kalisam yomi jaada ha ceernade o wi o haɓɓi junggoɗaji makko mi ara mi daro yeeso makko mi hongam mi tottamo yeesam ni hen o hongata so junggo makko ɓocciti ha tappi hen komi nawto komi deftaw kalisam allah seedi war fees armi haalamano ala ko leeri kalantumami de hay minne kay ko leeri kalantumami taw hay minne ko laaɓi ceer kalantumami o gassi anani mom wadde ceerno baw wa ana tinnam wona ala tinnoɗa wona mbiɗa ceerno on wawi haɓɓude juuɗe on wawi haɓɓude koyde ko wondi wakkati tinno kono gay addu avance fof totten ceerno haramam haramma ka o wona Allah ko ceerno an timmitinat ko heddi ko de liggantumi walla an timmitinat ko heddi ko heddi ko wona mbiɗa ko yom duñ eyyi duñde kay ala donc ɗum aɗa wawi duñ duñ kay mam duñum eyyi ya so yonti kay duña hulle arnu ƴoy
Allah yoni kam seeɗa ñande kalisam yi haaro mi wona kalis ɓeɗon de wona ɗum mbiruji ñande tan jungo makko ɓoccito on kamɓe tan comme caamo walla ñingalam sam ñande sammin ñingalajam sa andi dala suusa reeɓ mbeɗa suus ko an wi kaƴe tuta avancement suusa ala ko an wi ceerno mo haɓɓo juuɗum haɓɓo koye na tiiɗani ko an haali mi walle mbiɗam tiiɗen joni so tawi haɓɓi so haɓɓiti ko joɓo kalisam gasi a tinnot noon a tinnot annene aɗa mam tin inchallah ƴewm tan ƴewm kono an kay wat feere ba tuuba ma ba wona tuuba pour juma tuuba ko caay avant kay naati kay to tamin soren tuubay ala yalla dandama an nayi ma ko ngoni an fulɓe ñaame kak mo gilam mayti nemde ma 5 to nayam so Allah a jogui mo temed nem kam ma 5 to nayam so Allah jaɓi a jogui mo temed anga justement an nayi ma ɗiya fon addune ɗo yimɓe mbaɗ ɗum sacrifice sababu nahla yimɓe kirsa sababu sacrifice so wonde roi des arènes ma widay ko seginam sa yi wurmo ɗon ngala kadi mbiya wuyɓe wurmo mbiɗa hartaɗo ko koɗe jam ko saginam anani haysir ko ngaari tan walla gayɗiɗ pullu so hirsi ngaari tan o hirsi ɓi yummakko aɗa bonnimara ha joni nayyi